tigi tigi don haani odditugol idon haani to odditugol fewno lagine do ga tawata yimbe foyi no yori kenen onon idon burta garbude do idon hetto do mari kuran idon henti idon mari putoji mago e famotiren kon no jokkodo ngendi leydi ko du'aaji futani du'aaji futadin a walle men menen kadi men heba di nanni sabu di juraade mo mojjano beede teddi gongo awa men teddi ni awa kon no ayidon e jam nalato ngara yon weltanama mojja nota gol men ka deno do do ko menen tigi wadi on hito ka fejjuno ko no wadno men hito do joni ko menen kadi tayo men yilti to e modo men humpito gibe wayrude yewtude do e tondo yewtude ngari en wiuno en meden nelute on e mawbe ben fuuta torobe yobe wallito en e goddum Allah wadi den balde don patakuru yalti hollundu wonde mako men neli ko yottike sabu fi labe on tay tabiti fi pita on inna yo naktire yeso dum ko yaltam saw me yiuno dum patakuru woni juma asewe me yi ko wadata ko labe wadi ala teneng me yi sudu dum kanyum kadi pita wudditama me fala humpitaade ko waɗi min addiri on ɗo konno woni ko feƴƴi konno waɗo ɗon gibi ka seeduɗen ɗo tawoyɗon mabɓen e konno kadi ndum ɓatakuru yaltiri e konno wonno ko suuɗi ton ko tawata menen min humpitaake ka kene ɗo ara ko ɗum ɗo woni fof kam min noddiri on ɗo e sakkitore yewtere nden hannde kadi noon jooni onon konɗum tinuɗon konɗum marɗon ko fewjan ton fi yo ŋakkeji go ara yo attu fi no fuuta heɓira ara e teddungal ngal makko ɗon ngal fimo ɗo ara ko saɗi moɗon ko tooli aray mi weltanike on taw onon mi weltanike kadi e musidangal fo mi weltanike kadi e abonné ɓe ɗo fo mi salminiɓe kadi mi landi kesi ɓe jaw wondude ɓe gure maɓɓe nden ko no woniri komi sakkitiɗo ɓawde yewtuɗen e darno tawɗe yien wakkilo daren e ngal ɗo simawɓe men ɓen nanana en mi yawno mi yottini kono golle ɗen mettano fi par ce que enenge maɓɓe tawi ko haynande wotere hayni ɗen si a nelama ka goɗɗo a hewti tawi a tawdimo e sifa nden eɓɓore nde nelaɗa e mum ara e nelal ngal sattata donc mi fournissama effort a par ce que ko hayni ɗen kon e koɓe hayni kon tawi ko gotum wano yirɗon noon ɓay woniri noon ɓe waɗuno ɓatakuru ɓe ɓanginani jibinande fuuta nden fo kon ɗum fuuta faala kon ɗum fuuta haldi kon ɗum woni ɗum ɗum ɓatakuru kamɓe collége de saison ɓe tata ɓen fewdo ɗo ko ɓen ɗo yakitora fi fuuta on ɓeɗon andi hakkunde mayde Alaji Bano nde yo Allah yafo ɓe e o investitir mo yiɗo nde ñande on riptir ɗon ko collége o wonno zerude normalement ko collége on duwa zerude on tan ɗon ɓay haray ɓeya joɗɗinaka officiellement on transition ɗon voilà ɓe yiɗi ɗu no ɓe yewti ɓe yi daali physiquement ɓay ɗon andi no woɗɗodira e kadi hari urgence o waɗi kono hiɓe wowi wadde réunion ka téléphone ji ɓe humpodira ɓe yewta ɓe jonidira avis ji ɓe yewtirno noon ɓe fo ɓe fottani wonde man no démarche ji ɗi waɗira noon taw fi organisation ji ɗin fo yaral no haniri noon ibbi ka joɗɗingol mawɓen haaka udditugol suudu ndum kono ɓa mawɓeɓen ko mawɓe teddinaɓe ko mawɓe kadi ɗon andi goɗɗo no teddine hara o wonali mawɗo kamɓe noon ka duuɓi ko mawɓe e niveau maɓɓe on kadi ko hanaɓe teddinede koɓe halfinakon kadi ko hana ɗum teddinede ɓe tawita ɓe pooɗu haala e ɗum ɗon par ce que siɗa teddini hunde ko fimayre wona a tawa hay si ella waɗi ton ɗum ɗon koye guite ɗen omɓe ɗum ɗon fof ko yankinanagol mawɓe waɗa ɓen e tawgol hino jaɓi koɓe waɗa kon hino teddini ɓe kadi ɓe fanki ɗum ɗon kono ko woni fi suun ɗum kon ɓe fottani wondema nde tawnoɓe anda ko won ɗum yewta fi mayru ko honto ɗum halda ko hon ɗum haldira ko kamɓele duwa yewtude fimum suun ɗum ko fuuta woni ɓayen fo men ɗe maniti ko suudu ndum busura udditete conakry ka siége coordination o waɗa ɗon woɓɓe wiyano suudu baba woɓɓe wiyandu suudu fuuta kono ka tigi tigi ko siége coordination o ko kamɓe fewjuno fi udditugol mayron on yino ɗum ɗon mi yiltitata ko ɓawno
pression ji di wadirno hala Jusman Seni futa be yewti da ko halda kon halda hore teddunga donc e onon sai do dum do woni rali non kambe mawbe futa bembe humpitor wano enen humpitor den non no yirdon ni on nani no uditede kambe kadi ko non be naniri donc be tawi yo be jettu disposition ji mabbe di e kambe collegeum be yewti be haldi dum be wadi dum batakuru e mojo be den fo hendi ndo ha hewti e diwal timbingal bayo ngandi ko der diwal timbingal sundu woni e coordination on kadi hendi batakuru dum ebi ka batakuru dum hendano don mo kala imuri sengo dartagol dum don be fuddori taw e wiugol yo acce tu wade ba haldama mawbe holli dum do na haldaka taw bay kambe be haldal parce que huna si haldama day na duwa be haldude ben hal jaray haldaka taw donc be hal be mawbe holli wondema hunde lawaati hunde kadi haldaka hunde kadi firtaka parce que sino halda si firte haldaka taw kala jettudo dongal goddo rondi ma wadi golle goddo aray na golle on tigi den wadi ko golle makko kanko tum donc dum do ngine taake ko goddum firta e nano e nyaamu e dum woni ko buskili mawbe be wadi pression ji telephone ji wawla alaka rewak kono mawbe jogi ti don kono futa bi difficulté goto e do ngandi collège on ko composimo ko elage colon mamu elage serif dalaba elage badru labe elage soire mali kambe do fo be tinti duno be haldi dum jonno do ngandi ko labe fokkita taw iwe labe non a repita kambe fala be wadde forcing on ko coordination on kadi jettuno du yowe diwal timmingal ini ko timbi woni organisude na kambe coordination ko ronta e o fom ko coordination o woni organisude be humpondi e alaji badru be yewti di e ben be holli be wonde ma kambe be fala e lata alaji badru ma andika kam fokkita e ribe mari evenement donc kambe kadi be soumeti don be jabi don parce que ibe wuli nandi kala le be yewti di no kambe hakkunde be mabbe be haldi ko natire yeso e kambe be woni très faible fiyata gol be ko futa haldi kon no haldi be nunni don tay ware njoni wobbe go ko woni e wadirde ga duma on no dalil woni wala ko innu gol alaji badru famondiram non alaji badru ko wotawabe e equipe jonno e der equipe on foko kambe tout sorti mais sikki ara hay ko vote wada ara ko vote wada ara ko democratie golira parce que alaji badru hino wa hebude anni e kanyu yo wade kanyum tawa no fala e wade jonno si tay no vote wada ma saria jabano yo wade bayare ko alaji badru tun yiwe be da nayo donc majorité on ko bura duudede don ko ben hani folugo ko ben hani fol gol ko democratie golira radio nine gol ko mawbe maaki ko democratie bay ko institution be woni donc don tun tawi en lanoy mum kono tay mo nanda wo joni e falabe wadu ben ko en gol alaji badru en famondiram be ko continue don be adi forcing on ha no be yari non kono be andi kambe tigi o fom mawbe ben jabali ko purno darade mum darto e mum moja ko kambe alaji seri gogo so watta ni lay bata ko ngo kambe signindo min personnellement mi welti moja justo mi fala landa de on don fi kala mi wadino himbe ben hedi tike do ko be holli radio nodduno be mi sikki ko Bolivar FM abe holli ni ko kambe woni ka kaidi ka jungo mudum woni soke o mabbe woni ka lay kaidiri kono ko haldugo le beeda fu justo mango yewti do joni ko kambe buri hikkade yeso kono mi fala yon yiltitano en do seeda e be ya luttu be alaji soare e alaji kolon e tawata bembe en fewndo do ni be sengo ka jananiri me pita don tigi ko hombe lonti alaji bano paske pita kadi arno tawno e ben tawbe be ngari no ardi on ko kambe wonno dayer hore men si o college woni takkodo do wa yiltitana be non seeda e ndum bata kuru ko on ndu wadira ha tay finalement haldama yo ndu wadendu accite e kene oui wan mel de ni concentration wanno hakku debabe pita ko parti prenante en der dum don parce que ji do ngandi ko manu
hebo Peter kadi represente do kanter college on halton ta officiellement kono college on consulta be fiyo nokure Peter nen tawe decision yidi surtout ko Peter wana wadede dum ko remplace be do ngala jibana ben ka league no wi Alhaji Usman ben don kadi yewtu dano tay ben don kadi anda ko woni wadde Peter ko tay league préfectorale on humpitak suru nungo Peter woni biyangi ko futa hautindu kono tawi ligue préfectorale pitaw nganda kambe katay be ndaki kay diri wonde ma dum don wadede be disaka ko yare tum be wade donc kambe kadi be holli dum don ndara tawa ellaaji din no duudi e mum haji tawna rando suudu gaynama darnede haram timmi kono faajira de non du woniri haray no démarche gi di coordination o wadi on dum don tun no wa no kalde dum non parce que normalement na coordination on décide ta ci ndou sou dou dit ya fe la do milando on do goddum ya fo do lan ko joni ka won do yewtude do arti hore han o yewti do hay ci ndou sou dou lannino ça veut dire ndou lannali mais yi do vidéo mo men senditi après ka wadde yewtede meden den ka tay meden jibi ko julirde non ko sou dou non den no kure don taw mi fala yi yilti to men men nan no inde ko ngeru ko non ngou ngeru wonto e suudu ko non kadi woni ko edda wade gol don tigi parce que menen meden humpiti ko nokkure hormortede wonno don ko ndum woni ko mardon ko yawtem men don fi konko men hayni don ko ngi konko tawino e ba wade gol don bon don andi nokkure de wonden do e munden de wonde yewtude den permettala yom yeto ngon woni suundun tigi tigi ah okay don andi hide mari ko buri hittude e men kide mari kadi ko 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 tawata hara ko dido ko hanaaji andede kono kan der kadi di andete hara napi jiwe bitete gasi gasi famoti etade tum so dum dun nanon du wadira do ni ndu hanano wadirede dum don faljere wadi e mum e ndu suudu kadi ndu wawno wonde nokkure nde tawata kala ka pullo wonire aduna on ara jewan tellement ko ndu mawni ndu suudu kadi ndu hana ka darnirede wono di ciuri di hodete nge mun do darni teno parce que ko mandi ko julirde me yi don parce que konko me yi don konko salwi mi anda ko biro ko ndu mi anda ko mande futa non ka woni no mande futa foti sa hewti a hewta e tun ya futa kono sa hewti penni ko kaz be wadi andari kaz on tay ko sifa on yata ka capital ko sifa on yata partout kare na mande futa non dido fo ko dano di jodede ndarte e fo kadi associé mum parce que hande en fop men hide yidi ko tata don en sembay ko dum kadi wonde yangade fim ci tay non mojo bum tosokum yiti di tum wadi piji di no falirte non no kanyun sikiri non be consultali be ben fo yara tanu faja de no en hebata kadi teddungal mum donc ka côté taw darno din din hibe ratti few na si fandi darnodi don hani wonde don parce que ndi wona symbolique darnodi wadandi don di ka côté kadi démarche mabbe na kambe hani yewtugol fi don ko be yewtatebe fi don donc mi arta e soppundu ka kaydi ndi win eno forcing wadi to bay wonni di non be immi ke be yehi ya amalabe d'abord mi souligne do taw personnellement mi wenti no moya yiwgol taw ka college taw ko Alhaji Sherif buri wonde actif fion dum hari be nyoa taw goli be jeydi Alhaji Alseni nanon e ngal do Alhaji Sherif di wonde actif mimmi do andi parce que fondo fi capital pula ko on sofi tay hakkunde amen Alhaji Usman no sofi mi fottuno e mabbe radio sadi be noddi be noddimi radio wondo mamu mi jenti kongol mabbe ngol ko be yewti kon journaliste be jenti nimmi dum si min kadi mi yewti ko a travers ko be yewti kon mi yewtuno on sayari mi and hay si mi yibe mi andata ko kambe ko kongol ngol mi nan non de nyaano mi nani inde mabbe mi anditi no be darorno non on say ko be yewti kon mi wowa nande mawdo futa no yewtirano bay ko mi wowla ngon gonga fi on dum mi won tay mi wawa nande mawdo fu koko hana yewtede kombe yewti ko bendi ko nde yewtere welimi mo eno nde jonnimi courage e on say
si mi non kadi fewndo tay do ko siddo mabbe wi'a do be jeydi ko be suudu tawi ha jon ko nda yawtere be yawtuno ala jusmaano ko dem be yawta siddo mabbe on dum dum be di lan kadi parce que be wawno tippitaade ben a baawo do ko siddo an e ngal do mi wiwtira e baawo college on c'est dire college on mi do ka college kono mi wiwtira e baawo college on kono be wadal dum woniri do actif no be woniri no non actif dum do mi nun dale mum mi weltori dum kadi donc à travers lui mi tawi espoir no wodi e der fouta baybe mi ke be yehi labbe mi kadi yawtere mabbe den ka stade nda yawtere don nanala kadi yawtereji buito ko yawtere nde habbino den den nde jama fouta on habbine nde bidde fouta be habbine ko den tigi kadi be yewdi be artika ma kon wonno ko be maaki ton bay men hawrali menen e dum don men andali ko be holli ton be weltanike jama on fu be weltanike fo doftagol mawbe be ngar artirana be teddunga dum ko kambe wada be calife general be holli kadi be weltanike lamuji din fo argol yankinano mawbe ben don be yetti Allah buy dum e dum don tawgol si ha joni mawbe fuuta be noddi notete be holli don kadi haray be holli bi be fuuta be kala ko woni fi fuuta ko fuuta yawtete ko mawbe fuuta be yawtata be holli kadi particulièrement coordination on ko be bibbe fuuta ko be wadabe fiisi mawbe fuuta be hebi nelal naba e mabbe be yottina e bibbe fuuta wombe ka yasi be yawti dum coordination be holli haray fuuta ko legal margal chaldi mari kaki mari fruit mari dinde wo kombo no woni bindere men ko kambe mawbe fuuta ben be labaka wo bindere labetake raande wadi ko bolle de kaani kono ko nde woni fi legganga wo chaloy ko labete wada fruit ji hara ko non ha bimbe be woni mum wo kon non si bindere de ngalaano chaldi wadata akil wo chaloy kadi fama ko din kaki don kadi samata wonta nyolu wonana leggangal onno waata hurnude leggangal wona angre nyolu wona angre donc be ni hara ko don kambe be woni fi fuuta kambe mawbe fuuta be hara be tori bibbe fuuta be en fo yo andu dum ko sifa di do be yewti arrangement donc tawi yewtere den no laba hinde yaadi e ko be habbora ko hido ngandi de mari mawbe be tawata hakkil men no e mabbe moƴƴa si tumba mare de yiɗi yo be yaltintinke wi ko be mawɓe men kono ara en nanirtaɓe ɗon ɗum ɗon wonde makko ɓe mawɓe men ɗon andi siɗo ɓiɗɗo ha ton gini ware yo mawɗo makko wonde wi ko min komi mawɗo ma ɓiɗɗo on anday no mari mawɗo donc j'ai aimé ko ɓe wi kon yaltuɓe ɓen ko ɓiɓɓe mabɓe ko kamɓe woni mawɓe men ɓen ɗum ɗon ça donne l'espoir ça donne le courage de continuer la lutte si tawi ɗa wakkilo tunɗa wakkilo ala mawɗo haray ɗa huuli kono sa andi ɗa mari mawɗo haray ɗa andi saddi no wodi ka yowoɗa donc ɗiɗo fo weltinilan e konnguɗi mabɓe ɗi donc ɓe senti dalaba ɗum koye dimanche on min mi humpitino wondema ton on hayɓe weerano ɓe tumbodiraka ton par ce que ɓe andi collége o yewti ko yewtata kon ey labbe on ko feƴƴi labbe kon collége o yewti ko yewtata ko yewtere fus alda ala ɓawo ɗum ɓe senti ka mabɓe lendi on dimanche jemma taw pression ji waɗi partout alaka noddidiraka fiyo yimɓe ɓen fo fotta wondema pita no duwa arede ibi jemma ha bimbi fo no yewtede mo kala no noddude goɗɗo par ce que yiɓe haɓɓiti ɓayɓe décidi uddita e ko ma uddita mawɓeɓe woni ka woni ɗon woni ha weeti ɓe haɓɓiti kadi ko programme ongo 10 heures waɗano pita kono ha 10 heures ɓe labe hiɓe ɗaɓɓude ko noddira nano e ñaamu komi humpiti kon hiɓe ɗaɓɓude ko noddira nano e ñaamu fi waɗugol ɓe pression wondema ko maɓe nun nasiɓe a bouse alaɓe ɗon ɗiɗo fo tawi gasali gasirano ɓe falirano par ce que collége o no wi ka wi ɗon mi diwi parti mo tata ɗon alaji ousmane soire ɓen kadi ɓe seenino labe ɓe tawano joɗɗingol mawɓen ɗon kamɓe kadi gasu tun ɓe hooti maali ɓe mamum ɓen ton gasu tun ɓe arti mamum donc
bedo fuari no andi ko halda ko ni no halda ko dum don fuuta haldi kono alanga rewrata pression ji wada kontra no mi buri weltade kontra buri weltade ko wadi ko ko baami humpitike ma mi humpitike wondema turni haabe wi joni be nattiri debaa ngino go joni ko ba ko suudu wotru ndu woni pire de joni fuuta jodo aynita ko ade nge ko to mu woni pire de fuuta jodo aynita andu to joni ko hombo mabbe buri oya deba on deplace a few donc ido fo ko adira wolbe be nandi ko na ade nge ko to mu woni pire de wolbe be nandi ko be woliri dum ko fi bonngol haaju fuuta parce que andi kombo woni baawo sala gongol kon wona gerdede donc be jetti tumbe wadi hakkunde famiji fami goto ko fami do woni pire mawbe ben toujours resisti be fop be resisti be wi be yahata kono on saari Alhaji Badru yiltike Alhaji Badru on saari wontiti e coordination personnel man bay mi humpitike mi faano be noddude mi andina be hiden ayniti be kanyun Alhaji Badru mi faano be noddude andina be hiden ayniti be hiden civi ko ne fejjude kon en hiden sediti ko ne fejjude kon si be wonali cote fuuta on si dun do feji e wartidata be fuuta bay ko be fo jodi haldi wadi kaydi hiden holori be hasi tayno ko affaire sama kala si yaabe wadi kaydi hiden yidi yo be respecte dun kaydi na non fi suundun tun ko fi nyande go kadi sinnama fuuta yew fuuta windi ko fo wandu si fuuta windi dum monte taki hanno non wadon dum parce que o wi on fala no wadde hanno wadon dum wadi mi nodda be ko goddo go ampe suno la noddo gol noddo go ne simi noddali be men famondirta bin kon mi fala be tum andinde wona me yewtunu wono ay sa noddali ko goddo de conseil la min kon mi buri tenirde non hari ware yo kaydirndi respecte na fi sundun tum ko paske hande den hato ngini hebugol mawbe tawasi be inni i ko i baydum no man tan ko dun tigala ji Badru wolo ila beton wonde ma yutere mbaw mawbe tawbe sibe wi en daro en foko en daro sibe yi en walo en foko en walo no na dun ga wakambe be wadi na dun kadi yiwde baybe seni no kambe Alhaji Badru be seni no pita be addori kadi calife general wada don jon non yi be andi ko e der mojo bere be jeya ko e der institution be jeya o collège des sages won do tour du calife ki mo mari dole fayda buri calife general parce que ba o collège on calife wa ta existude o calife general do so yi fuuta fo wudditi gite mun den ha mawbe ronku be wadama parce que hide way wadde mawdo kambe hide sedi en inata be handida ko be jonna ko kono ko kambe tigi ko be jabiri ronda gol dum ko be andi be mari ko walla be kombono wala ko dum kambe tigi be maaki video anki mo men fijinno do wonde ma ko sedi mi rabbindi na sai chaldi bungi ko dadi biye be holli won nema kambe kambe feundi do hari haybe hattina cellal hanno be wawa senade pita feundo surrugol e ko nanditi e mum si bedo kanyum Alhaji Badru jetti halfini be dur no be andi ko kambe ben jogi na kambe be dir ko halfinbe be ben ko kanyum jogi be jabi non tan ke ben don hino wallitade be tumbi hore mabbe be watti e sokeje mabbe dum ko lebbi seeda bawdo be maki dum wala jonnon probleme on kontu woni ce que Alhaji Badru a fait c'est très grave fionnu be fragilise calife général parce que calife général c'est le collège jonne collège ni antisi collège joni Alhaji Badru tu wata wonde collège parce que lui il est de l'abbé il ne représentera que l'abbé autour du collège et autour du calife jonne hi don andi ko fi fouta fo wona wole de calife na calife l'abbé ko calife fouta fo si tayno woni be entretenant ko tamboto calife général on ko yete la ngara sibe walli calife général Hedon andi dun no way wasi goddo jawi e leggal kango tigi mo soppa leggal ngal so soppingal tun kombo ati so yanude ndeno goddo inna leggal amen ngal soppama madu nga be bonni leggal ngal are kombo yani kaledi
andi bi falti jettude soobe nde yewtere meden do kono tuma ardo ngew don do on pertil baylan concentration hum bon ko ko no woni mi ko mi sala ko mi fala bay mi anditi joni mi ko mi ko mi yata on taw surtout en particulier mantola ina yawta piji buy won di gonga hara c'est dire si on tigi jenti kadi o hebay hakille o hebay leson o fama piji bus telle ma mawbe ben surtout wano mina ni nyande ga yoti fi alaji badru mi tay tellement ko fellituda alaji badru to ni ngal do hari ko dawiabe badru badru wadirini si goddo jentike a ko karam o famita ko nda wolde kon ko nanata ko ko wonda wiide ko badru o ina o yawato woni mawbe nyana ko boyre nedi way ko boyre nedi donc semere si da yawtu de fi mabbe accenaabe don teddungal ngal yewta ko be waddi ko parce que ben ko be men en forti mi profiti do haye mi yafino e mabbe mi profiti do mi yafino kade mabbe en fo wa merci si be bonni ko mawbe men si be mojini ko mawbe men mi anda son mi jabi sino yewtu ko si mabbe yewtira be teddungal andinabe be waddi en ella parce que ide ngolori be sa holori goddo o wonanaali maka duwada wonde don vraiment on est frustré ça on est frustré comment hala na on tigi parce que hande sendata on jango sendata hande ko alaaji badru den bay ko biddo fuuta ko mawdo fuuta kono e waataade haykude ko ma tumbe wonaka faala den don ko dum don ngatto de si do yewtu de fi mabbe ko tambe dum do yewtum be non ko faala don kon parce que ko biddo mabbe woni be yewtude ko ma kambe kadi be ba kuma be yautabe oh voilà di pression ji do fo wadi mawbe be resister dum do yaway hata e kanonji din fop ko yaade ngoto wada ko yaaji sherif tundi wada yey haabe impliki irration parce que quand ligue be woni c'est dire bawo collège dum fo ka ligue be woni tambe ko ka ligue préfectorale be woni ko mamum be rele la régional o régional kadi ko national on relève yey habe utilise dum don mabbe kadi résister à irration yey habe ngure den kadi bijibe be résister kadi be ngure den yey ha collègue ben si minni collègue ba ben ko be ka conseil ka duma ton ka collège don alaji badru désister be do kadi be résister be se goddo résister be ngure mun de résister hiérarchie mun on résister collègue be mumbe haray mo seldi finde haray mo yoni holore dun do kadi beyde nay dun do exemple molana do fi génération arto ci tayene ko mandi de maw mem en fo ko yow wawlaybe firta e wawo ta jogade kongol be do be janni en be jonni en leso be andini en ke wi goddo no ayinde a yawre jolde hera ko aw ko jogi do e der aduna on ko jamanuji din fu ko dum do hato ngini neddo tawo so inni i hay sa wari mo ko i odo si on huwondiri anda da huwondirde goddo parce que so janfike ma anda o janfike so mo laba ma da andere mo laba ma dum do c'est très important haray en fo men jette exemple dum do bay en fo ko fala den ko mawnu god en fo men gadi ko dari en ko fi kameyo mo yolla wada ngen sifa alaji serife alaji kolonge Allah Ousmane Soare, Allah Ousmane Pitain. Allah jonno en sifabe buy. Se ngebi sifabe buy, ko ta hebay dole. So yi etang Allah Ousmane. Satti be wawi notude be to yewtabe. Be hollake fuuta. Ko barde njogi o armée do wondo solide e der fuuta. Yo Allah yidi ngodo e der fuuta. Amen. ko non fe iri mawbe resisti dum don be darani fuuta be daranaaki be ngure ko dem be daranaaki poste ma be be daranaaki weldigal mabbe ngal be darani fuuta ara mi do weltani be personnellement mi do inna kadi me be fo jetto exemple be do ok joni me weltani ko vraiment ko fensi tan don men do holdu don men buydi tawno menen meden humpiti ko no seeda e majji e ko non mi fala yon artudo e piji didi labbina non mendi o maaki wonde ma ben fala no be yo wadu wonno be wiude alaji badru nanto dirama alaji badru nanto dirama dun do ko pita wadi on holli mawbe ben pita don hari kambe tigi be hompitaaki kono fo e mum
e yi wadi no wadiri no onon kondo non joni tino don e don non e kombe woni bentaw no be no forsude e dan quel but be wonno wadirde non kon wonno ka be eddi bon d'abord ko mi inni taw fi ko wadi kon be bonni parce que be respectali kongol mawbe ben be bonni kadi valeur e mande fouta yo Allah wawno e rectifiugol dum don amin yo Allah tawara la wawe rectifiude dum don amin koko be bonni dem mande fouta e kombe woni e mum ma kon du wadira minna c'est purement politique ina do hande ko tampini en ko e wombe wadde politique ben no habiti kala ko yanni tata himbe njowo himbe sappo mo boto politique jo kala habitoto ko kanyum mo bande ma ko kanyum arduto nde mo bande dum don no sonjude wada récupération ko feji ko feji labe ko en ko feji pita ko mo kala don sikka ganyike hay goto ganyaki c'est-à-dire okibe mum ben hikiti yeso wadi ko ne wadde ko fo zui pionje mum en fo mo kala mabbe no sikka ganyike kono par fini be tay hay goto ganyaki o fe on non be andi goto mabbe ganyaki e don andi sa yehi ka goddo a wadi c'est-à-dire aria c'est-à-dire organise evenement ka goddo ma wadi pera ka goddo arana kama a inni ko faalda ko warata eno wadi eno faalira da non fo a 10 ans ki ontigi fu wallali ma a wada e pere ma ha gayna sa ilali no gasa ko defuda ko fu anattore nyama donc ko gasi be andi be faldi ko gasi be andi he goto e mabbe ganyaki donc wombe baawu dum do ben e mi andek sata goto mi nako odo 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 mi yedo ton tum ko manipulation politique wadi si tawi hay mobbe be ngi divisa go hande do himbe men buyi addani lan message gi wiugol ke fewndo ka fewndi den do koy watta ngila leydi ndi na dum do hato ngini hande idem bitta leydi ndi sonja gayni wadude hande na fi podo ndirgol fi fuuta fewndi hande enen sukaabe ko duwade immade ko koku woni hore men do no iwira o sonja do mi hebi dum buri message gi sap mimme mi yawta ben don no kasa arana haynande wotere men hayni kono mi landoto on tum kon du woni lagine kon du wi lagine mi sikki ko jama on na leedi ndi na de le na cyandi din ko himbe wombe gaabe woni lagine parce si si hettare wadi ko be do andata si tampere wadi ko be do andata donc be woni lagine jonno mi jonna on misal min no mi yiri non lagine bi kam mi andi ti don haka fewndi do bay kala ko wadi en jodoto ardine en hakkil tas ko dañ mi lando on jondol mi lando to woni landal mo gari otowal duwangal nabede itte point a nabe point b goddo wi'a ko mi sofer jo kelbudo yette jonne la ngoto angal mi nabangal o convainc haa o jonne ngal ka o jonna ngal don tawena o gayna tasika na o do kaw ka oralman so yewti noto angal na birte eno jogorta ngal ina yi wodo na budde oto angal o jonne tu moto angal oronka ngal na budde oronka ay hubbingol ngal oronka ay hubbingol o gerda e mum ha ma wobbe hubbina ronka dan ninde hubbina ronka buzude goddo ko kadi wondo ka leydi on say fala no do ngal kan na budde on kadi inna o gaynata acce jonno la ngal o tal naba min simi hendi kangal o wi ka hubbini ngal do ngal buzali min ko do mi wadata dum do e dum do dum do ngal ya on don kadi jonne ngal on kadi ronka on kadi wodo yakani kadi erreur mum tammo go kadi ara o do kadi explique ka joma o to ngal welto inna wi o do gayne jonne mum ngal on don kadi ronka ngal na gudde yete lan haray siewti si woni do ha yeyi nayo woni jaw est ce haray ko be so ferde tum felata ka do andar to do andar Landal hakke. Si tawi satia ardo si expliquer ay ne ala waw do to buri odo. O fokki da tunta aw da da oda kadi hawo nan jow. Si e wutiri non haray est ce jomaw to ngal do akandar di oto wanda. Si tawi tabiti be do fu ko wawbele oto.
edogi ni e yibe edogi na godde go kono galdo be waawali gal haray mekanisien jono hani algon dara si tay kardan on itta ka ma si tay ambri azon ala problem voilà jono ngal otwal kono woni ngal otwal ko lagine kono woni lagine ko himbe lagine be ndare bi fudda den ardede mi mande taki fi secteure mi andano secteure ardori mi manda ki debbi lansa na konte on kono feondo e haka sakitode jama on fo yimmi no revolte enni ke odo hande kadi wata ilamata manifestation jidi multiply sonja jidi wa jama on fo wadi pression wonde jidi en hay si pression wada ma wono be addirno ni kuyate ay ande on pousi la mi wol politique mhm yewta ko mi fami ko ya ku yadda on sai sika odo ba pira ma wari odo man noto kanka de wari o retrouve kadi ka buri hay no gasa buri hay ka wada ala no dun don fejir no yeyi ha konte mai that is kan kadi ettiri wa innu gol kanyum gaynay kanka do gerti do ha hiden tawde gasata mhm konate ari alfa ari do ngandino waddi den no ngi alfa ari den andi kadi ko general dumbuya kadi ari action ji makko arani dingen fo kellu den hmm o immi o yeyi bambeto wadi piji hinde ngodo na bay oto angal yo ya kadi ngal dari kadi ngal buzadi harabedo fo pala volonté harabedo fo wawata oto angal yeyi ha tout dernièrement bawuri c'est l'un des plus grands cadres c'est dire ko bedo anduden ka politique bi fo politique fo daado be der ton ko neddo taw o espoir jama on fo no e makko odo kadi wada premier ministre en fome kadi widen do espoir wadi parce que odo ara joni adda ko andiko odo kadi ali nyige les patrons ene hara nagi ne hebata so ferjo parce que joni esko antola hadi ne di sonkude a sonki na sa ni eske a retrouver ka bawri retrouver do mi sala ka dogi ne gala to do to eske si selu dale gari o retrouver ta ka be retrouver moi c'est ma question. Mm-hmm. Parce que bédo fo anya takini. Akil. Donc comme ben doit famou de. Konto lagine jodi. Ko e di communauté ji di on yawade di. Si dido keldali, si dido organisaki, si dido wonali goddo wata adrisu de di leddi. C'est pas possible. Mm-hmm. Si goddo no yalti fewdo do enni, ono yido sonku de fi futa, menem de wolde fi lagine. Na si goddo no pinaje den fono crave anyi da wadde den pinaje goddo no jodi ko vola moyna an ugino ko pinaje to menen me yaajo na le si pinaje den montaka wayata ko dum ko wana non jiri message di mabbe di donc ma wattane hila anden ko ma organizo den taw ka base himbe be na jabu haa jugol fitun den faala lagine mo ima den faala lam na lama gongol woni important ko si tay laami ka wawa e nafude jamaa ma raita laamaaki mi sikka bawuri ko fetu misika bawuri mara anda lagine misika bawuri fala ka sikse kono si tawi bi o jodi ha joni o wawa len convaincre de min garay je me demande encore où se trouve le problème on andi honto problème men o woni nay laami be ko arobe ukko laamu ngu yetobe piji ndare tu laami do hande wo une semaine un mois deux mois hare mu keldia mais si woni tout seeda be mu kike makko be fuddo mo yeddade awayi bebe battondirda do ay ngol leñol do be molotoma do ha ko be woni andi ko be waduno sayi go lando fuddo hulde parce que lando ala huldo redu buri lando non si den fala bonde lakine ko mata wakki tengo be sofer be se de concentro de sofer be mo ine ngaloto al nabe te nganga ko non mo ingol gal hande do mimi sikuno so ni ontigi wonno ka premier league fitamba golo coordination c'est parce que la ligue de reni contre problème la guinée woni o coordination fouta himo wono wadde jokere dan hakunde di coordination jidi dati luttu kono kontom hebi taw deception arano ko fondo o dépôt soumi coordination fouta way mobiliser des milliards ay debu no menas ko 2000 sac de riz coordination mengontu waaw be yahi kambe tum be immi kambe tum be jetti kadi de leader politique be wadi bawa mabbe yo dowtube be ado ya dongo e pourtant
mawbe no wodi dawta be hara ko mawbe represente be communauté on harna politicien be andabe lorri dem politicien be andabe maydi no ko be okki kom parce que wono ay ko politicien okki ko falaabe ya fodon don mi fala en labbin gon sengo don parce que no wondo yewtirde do ni do makude do ko tiidi kono no wawi fejjide rombe yimbe ron kanantondirde fewndo depo on fetti on jemma mo taw no gine en fu jonnidiri juude fotta Faisal fi wallita gol ben tawbe ben bonondam wadi ka mabbe on yewtore men do wondema coordination fulbe haali pular mottidirno juude ha hebi sakuji guluji e goddum be yeyi be hiwroyi don lawol lamungu be nabori parti politique ji nabori himbe ka réseaux sociaux mi ngari mi ala lagine mi nodduno ay conseiller jogo on membre de bureau ka coordination mi landiti min ya koko mi ko gonga o ye wado yo don do fow ko be do kadi woni baaw mon ko be politicien be do yaa do min en la wadi min mi sikkuno si on hendike dum do o wayi mobiliser de wa o duma do fow on nodday no coordination soñji kawtalji di be nodda base kine be nodda hot kine be nodda guine forestier be holla be benna ko dum do hebude parce que ko kambe hawti be hikkina be kadi yeso nasi ko telle ma men di itta kono be hikkina be yeso kambe di coordination fi yodi ngandu ko ma jokkeren da nyiba hakunde men c'était la meilleure occasion d'avoir c'est de toutes les coordinations kono ko kambe tun ko enen tu ye hiwri din do est-ce que on yi on mimi yali est-ce que on yi coordination gono ari hiwri baaw ko enen hiwri de coordination men min ko joni ay humpito dollan do wondema mi do andi ari coordination o yeyino wadino ton don e mo tawata be wattidi no der ton e parti politique jibe be wadoy dum no haymi woli dum e der live go do kono ko non andi mimmi adadu koko be wadi do kon fo e ko tawata kon coordination jigo wadali ko enen dum min kono wala humpitude dum do andi ko media no wadi be organise ceremony elective de Senkora be douani may be ben be ko sifa dum kadi douaji ko dum min miri di coordination e wata no wadde parce que be daari wadi wadum don be wata wadde hay le NDC ko be wadi donc ella wadi hande si dum do wadano wada niveau national c'est dire coordination on gollidi di coordination ji jokkerenda wadi programme fokki ti programme jokkerena parce que lagine no mankiri jokkerena ko do wadi laami do manipulate antola ande sa laami ke lagine be manipulate da mari hakkil goy da tabiti e da mari souci fi yo lendi martu kono se a jodi ke do be manipulate ko non ittata dum ko si tayi be faami lagine fa ko ade ngoto kono non du wonirta na laamu ngum hande gollata den golle don ko be wonbe responsable be sociaux be ko be do immoto daro wada o sensibilisation do wada o brassage do anden ke hin ko e hunde wotere lagine ko ade ngoto heben kadi mawbe si onon don sikkude Sonko ko dole mun den tun gagnori Sonko wadi manifestation mo IFDZ wadadi Sonko bugana ma hayre de IFDZ buganaka bi IFDZ fudda bugane de hayre dum ko hande Oye bali dom mayam be bon naka bila wonde yarde me en tout cas do parcours historique on et bila mo IFDZ Marion paste fon ari ala dum voilà donc awa hande sa yibe kambe be resisi parce que kambe ko ni wono mari kaptu dino mari haka yata dum haisi ka president de la republique no da mari haka yata sitay tum ataje woni en dandan fop sitay lendi fop ha bay woni adarnet quel que soit ton pouvoir ere non hande ka kaburi sofre do wobe gwara inamata a chambe dey sa a chani be haray moja ko don be arata be burta ukude lando nare on yi do procès 27 ans on yi no dadi ukirano yi mo inne bon si asi be wado 27 ans a fi ma boni ya mari problème ko ma jaben mo inen fi men on taw si ngal oto wal men mo yi ko ay bobo on nabay ngal bobo ara tun joggi tangal nako kono se ngaddi do le plus grand ko karango na bi tangal parce que problème men on no lay ko bebe yawiti de lay ga bebe famina be nga sus nokku be tawaka ko be woni bonnude leedi ndi parce que ko be sorto to hakunde men ya jiba hakunde lando ne jama hande non se wakili ken hebi institution ji molana hala se des institutions sociales tawoji nafiji yagale fenande alahay majji ngenaaji alahay majji
dare ba do seda no futa organizori no no futa teocratic ay porto be nan no dare tay do wata jibu de futa celli se di si organisation se nga di si fadi organisation no ci kude hebu golando are no metti fi so ni lando metti hebu de si lando metti hebu de are jama on kelda ay ko yawti ndir gonga ay non ko ma wakire de gode ngimbe keldube ko do wani te ngimbe keldube ko ko fokkintin den do ta goddo minimizu dum no wadna ngenen suka be kala mo wolal fi politique kala ñol men kala mo aral wol fi selu dale be ne ko sama kala jokkuda manka na fi djio na do woni wal ko selu dale n'est pas la communauté peuple c'est leader politique c'est président d'un parti politique il est différent de la communauté poula donc si tawi ansa ari wolgol tay na fi on do wonda wolde na fi defandu gol on do wonda wolde ko fenande mako sama kala jokkuda ray la ni nawnaare seeda e konde wadde ko no woni ay ko gondo yewde do mi jabana on don ciawka on ronka min mi do andi mi do hawra e mudun do souvent joni mi woni no vacciner mi ajaka mi yewta yara mi ala ndarde yimbe men parce que tawno men la ci do ngandi te fi frappon c'est sûr tawno frappon mo ina o arno feli mi be ni tola ko do anda wade ko parti politique mi andi ni be siko parti politique RPG UFDG no mauni ka tawata ray no reglino problème guinéen o MPC ba ko yew don do ko problème guinéen on ko problème mo tawata naka politique o reglota ko yimbe ben taw han na bendine de ka hakille taw han den sans ou god joni non en der kon kon de yewte dun sa yewtali ko tawata ray no feppondide e alaji seldo UFDG ko be ne taw yewtere man de kelali donc hande kadi wobbe goore o mbi noppi mun din hedi tagal konda e wolde kon woni gonga woni fenande si a yewti kala gisel do UFDG a wacci hay si ko fenande wonda e wolde ande kadi wobbe goore hakkile mabbe udditanike ya wowul konko wonda e wolde don de telle sorte que faut joni andi dun do woni wandoli wal kala fala do nangude communauté fulbe ben ko yar wacci ala gisel do wacci UFDG berni ande wali ke ala gisel do lamike e mo kala wa dun non na hande fuddi bama madu harim do anditi kadi o bama madu yetti lamugo mon fala yara e horede wa dun non kanyum kadi yari on tuma kon non kay wonno poster wonano do yebe de on e kon non joni non sen wa wali bendinde hakkil anden kon ko wonno hano de wonde solution o wonti problem on kay goddo immo rayno non so yaniri hari no metti fi non immitora donc dun do mi do tawti ka wondo yewde don pour vous dire combien de fois coordination mo rati mission mo ngo be rati mission ma be on pew e be sikude non ki be sikude si diko doni wadde ko no mari nafa ma be prepare de goddo ma be sedi ma be gollude goddo ngay fosu be ala wadde ndare bi ko coordination jodi mimi weldna ki ko coordination pa ala dial sene mais la coordination bibe jodi bi o coordination jodi kambe ha hande mi yarbe nodditi association ji din be na jode yewten ko dum gasete wadde ko si anani ceremony no wadi be na ma coordination no prepare fi yawgol ceremony mi sikku no kadi bay be yi role suka be a travers election mabbe on be yi role suka be mi sikku no be jodo tumbe noddita suka be kono ha ka jodi den do ha hande men hendaaki kaydiri ma appel mo coordination on noddi men inni men faala e yewtidu yeto do men ko faal do ma ko dum fewndi don kadi don tagi bu cena on don ka o ronka wonbe fewndo ni o yida wol gol fi politique accu mi mi asima kon ko moni yewde don ko o senerde ko hebaabe gibi 80 a ganinga don ko tawbe ne be der chapande nay mabbe on ko be do gibi fewndo ko wadono kon tanseku mawbe mabbe hebi ngakke be ndari kon be bennidirta dum do be tay kambe fejji e mabbe kono be awi den ledde tawoje ko den hande wiliti do woni rimude konko be woni tettude do ko mawbe meden ben non kanyum hino habbiti ka tawata do be towi duubi be yiltitato be kippirida e ben tawbe na duubi mabbe jogi donc ina mentalite mabbe na actualite mabbe be ka coordination photo ni sa landi ke do tawa ala ton jogi do mabbe compte Facebook ala jonnon ko Facebook do wonti tele wonti radio wonti ko woni kon fo ko do humpitodo la ko do ko woni wawadete kono be do wawirta dartade par exemple ma wawta yewtude inne joni hara naka dartagol parce que role mabbe na dartagol kono berdo wawirta yewtude yewtere feppondirde hakkune mabbe be sukabe do tawbe ko e der chapande nay on woni kambe be e der chapande je e goddum
on conflit generation no way wasi goddo woni no jodi escalier arano on goddo no ka escalier sappo be yewtude kono bendir waata nantondirde waata nantondirde donc ko kon do yewde do nana be ina wo ko bari jamanu nangata sari jamanu alors que non ene mawbe be habiti be wonay ka duubi mabbe dowton be wawa cipirde alhali o aduna taw on hande do haybe parti politique ma president be men Joe Biden no mari compte mon Facebook no mari page ma konka no mari Twitter mo mari kala ko mari ton e do non kambe be ala dun do be salo non kadi batondirde mon onon suka men be jonna on dole fiyo dole mabbe den kambe kadi yeddo sifa ko alaji sherif maki da ko wonde ma binderne de la bakka kono di cial di do ko di do jandata wada kaaki duuji din kaaki labari bibbe kadi yalta e dun do din kaaki sidi yori di samata leddi di wonta nyolu burta kadi yeddinde fingal leggal do ay konko be maki don ko yewtere luggunde haanaande bendineede hakkil moƴƴa e muɗum hara mi faalde on jonitude yewtere nden kono mi faala kadi nabude on ɗo e tumbere nde tawata o holli ɗo ŋakke buyɗe marɗen kono o holli kañum kadi ko waawata wallitaade iɗon tañƴini o coordination mo yiwɗon ɗo e on configuration makko mo wonir ɗo e yewtiino nde ñannde ka tawi fi kala kono wallitino alaji alseni haa ɓe hewti ka jullere maɓɓe ɗon ɓay ɓe ƴetti laamu ngum ɓe ignorno joni non ɗo si tawi ɓe continue e o logique ɗo ignorugol ngol toujours ɓe sukaaɓe e réalité terrain o ɓe uggino ɓe waɗa tun ko ɓe faala kon sifano ɓe waɗiri ko ɓe waɗɗo fof taƴƴini kon to yaltoyte koye perdi yaltoyte donc ɗumtimini on nde ñannde taw on concentro e maɓɓe par ce que nangal dammugal ɗon tun Fouta jogi fi ka Fouta organise ora ma ka Fouta ɓantora mi annda son faami e concentré gole maɓɓe haɓɓitoɓe waɗay ko faalɗen kon tawa kamɓe kadi ɓe décidi ɓe waɗata en perday tan min ni on hannde hiɗe mari ka hakkille men ɓe yowo ene wonɓe immade daroɓen fof fi no leydi ndi marsira na pay koye ko marɓe suusi yii ka aduna on fewndiɗon yii ka aduna on fokkiti no mapani jama mum on no mapani leydi mum ndi hino faala e ndi leydi ɓuttu hino faala yo ndi yaaru yeeso tata ko leydi ndi fof doganta fimum en fof men nde woni conscient e ɗum ɗon donc e wawata ƴettude tan min on fof concentro ɗen e sifa ɓen ɗon heɓuɓe sifa opportunité ko ɓe heɓi par ce que je vous dis que alazalseni heeɓi élan mo tata ha hande fayda goɗɗo e men heɓa ali sifa on ɗon doole ko ɓe jonna kon ka débit il pouvait tout faire ko noon noon kadi ɓe dippori leydi par ce que goɗɗo si unique ka towi ko noon yanal ngal tiiɗita ɓuska ka joli o uni kaka towi ɓe ƴayɓe uni hande ɗo min mi faalaka concentro ɗen e maɓɓe hakkiteɓe ɓe waɗa noɓe tawiri noon kamɓe ɓe faami ma no ɓe faalira noon ɓay ɓe waɗama ɗon par ce que na tampoɗo dirgol wonɗen Fouta en yii kadi Fouta honno woniri ko ko ɗum ɗo feƴƴen anndi ko hombo waɗeten hakkil men e mum ɓay ko si satti ma si weeli annda yimɓe ɓe si weeli tun on tigui woni toujours no wawno noon e si satti tun kadi o wayi no wawno noon hara anndi oɗo ko goɗɗo anndi oɗo yiɗo waynaɓidude joni noon en anndi haysi tawi woni collége on ɓe bonniti collége on ɓe annda noon si ɓe bonniti doole o collége ko kalifa on ɓe liɓi na kamɓe na kadi collége on ɓe liɓi ko kalifa on tigui ɓe liɓi par ce que kalifa on hay fo wawata e ɓawa collége on si tawi en daari en tawi ɗum ɗo fof kamɓe kadi en pooɗodirta e maɓɓe en pooɗodirta alaji badou ɓay tun no woodi faamodirtoɓe no woodi yewtide teɓe no woodi ɓe waɗata hoolare ma e mum en gollida e ɓe ɗo hande ɗo c' est dire jama men on hino maapi hino jiɗi ko honno organise orto ɗen ko ɓuri noon tampinde yimɓe ɓen ko par ce que ɓe haɓɓiti on peut pas s'organise sauf autour d'un politi c'est dire autour d'un politicien kala no dooma yo moɓodir ko si aray ka parti makko e pourtant iɗe wawi moɓodir de ara naafi politique mi anda son faami komi faala yewtoaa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 a
ko be fala ma wolande ko ko wonda wadde do fo ko ko wonda wadde ni menen si ko ene wonduno ara buri do e anda no ko wonda wadde ko ni be mari ka fay mun fop no mari na fay mun na parti wonda wadde ni justement ko ko wonno yewde do mi fala on landade do ngara non on seytinali menen ni so ino wole wondema ono on kala ko memmina on dartoto kala ko memmina on dartoto ono 007 min tigi me bori gebal don ko min fo bayino andi mi de ka réseaux sociaux ji do
joni wobbe fami hanki mi wadono direct mo mi fen city modda hala jigo wola no di hore ko men nani be na wonde ma onon e bawuri don golli dude onon 007 wonde kadi men nana wonde ma kaka parti IPR won don onon e baw Usman won don e golli dude tawsi hara on somo daki e goddo be ko kondon yewde do ara ko country FDJ tu won don e wadde ko no jabato don men don bon ne ko me fala yon famu mi wawata sudade fu la way so mo dude be ko wayno wodi andube ara sen dirara yilan ko men e wadde ko be do fop men jodo di hay bawuri ko ni premier ministre men jodo di me yewti dum holla me woni ko me yewta fi leendi me yewta fi fuuta me yewta fi ko men kafi ko cela ne veut pas dire que ka parti ma commune ma ko politique ma commune e wadude kono baw hikinama yeso gogo so ngetti wano Bausman a part de la politique a part de son parti Bausman hande ko mawdo pita dubi mabbe din e taw goli be jeya pita sifi pita yani ko mame yewta min Bausman e nenan jangi donc ko mawbe an ko amenda son fami do dum holla sifi pita yani men jodi ke ma fi fuuta hada ka parti mabbe me woni mi yewti day wondo IFDZ mi yewti day wondo IPR mi yewti day wondo IDRZ mi yewti day wondo NFD kala lider je mo andu don do mi yewti da e makko fi fuuta si yani mais si be wadde assemblée générale ma be wolde fi politique ma be on mi si kare goddo yilando ko wadi no gol kam milanda ni na fi amin min mi do andi min ko ni milando to andi journaliste lando ta ko bayare be anda be lando to fi felli tu gol ma dum wadu gol bangandu e on fi yo jama on ando ko do wadi si milandi on jodi ko mi yebondi pedo wala ko wada mi contestai du wala no manedi minani don fuddora do innugol ke wonde ma himbe nginni on hido opposade ko woni wo watta ngila e mawbe fuuta ben no wat no woni riske tawgol e hibe haadi be dumanni be mawbe men fuuta ko mawbe men goddo nay hulu mawdum dawa no hulde mawdo goddo kono si tayda gongi ni mawbe fuuta ben ko mawbe ma aha na be hulde mi anda so on fami ko mi fala wul fewdo don andi boyno en mudde yogabe de no wiude hayanking e ko yewtudo mi hendike audio parce que mi sivano directo mi hendike audio ka yewtudo on seeda ha ka wobbe ni do wo hari don bambi o do wonno contre la Jusman o wonti kadi contre be bambu don be min kadi geeta ma sifamu ha wonti wi mi wo mi do dua tubude inna inna e wotu dan non ko di me ben fama mi lando on do goddum bay ko angela Jusman avant sakito de mabbe de ene ko ndu mala Jusman fu da ko don direde nande be buno entourage gono ton be lindu ta do no be ngandi dun do ngai ari ala Jusman do ngi be famu ndira hibe wadde activite ji mabbe ko ndu be kirida parce que werno non sina mi fay be werno non hay ka mabbe kati no don arde di mun dum won don ka jasi tam mun dum wawa no tindu de mabbe be ngidu no be ala Jusman be ngidu no be me yewti me jodi ka salo mabbe me yewti be ngala problem ko adem famu ay me yewti be ko andi ko me yeti be de nyande me ngidu be tani fi tabital pula ko no yewtede sukabe ko men sukabe men ngadi pula ko men asosiaka ko andi men do ko ba ko mbabe ngame men fala e hollube jokkube dum yo be asosiu men men haral de men ngini men fala lamande ma imo mi jodo parce que ar men humpiti on tabital pula ko mo gollitirte e inde sukabe gine ben sukabe fulbe gine ben fo jonna men ngini men gollitirtake kala men anda ko fiyon men ngini sagwa men si fimu yawto terafia me yawto terme de ngandi konto bokkita men hollibe dum bay men gayni yawto do ngandi kon be jabi taw benni o men go min har mi andawa mo ngonon do fo no woda do benni ko yewtu don ko min nani mi jaddi mi weltodi benni ko mi fala are e mart dawto men hiwra gol warana en do tay coordination no fala na bande be ngambe noppi parce que be andi ko men e warana wara be wondi ko men e holli be ka ben dum fo woni don ciudi mabbe din fo men dawti ay no wambe takko mabbe be gumbi dikadum ari kadi yeti be be ni wayno alaje
o faybe tara o yidu don do naabe woni faybe dum mabbe o yawti do be mede mardu no rendez-vous be yeyi Senegal kambe nyande no don men ari ka mabbe don men seyteni ko parce que ari men andi jo nana Ousmane woni yawtude ko nana kam on desidude ko entourage mabbe na kambe me wonno alande dum kambe si men tawno be ton men natay men jodo parce que be reservi mabbe hay bi dama be reservi men hay bi dama be on inni men wo min bi mi arti mi yari suka no arado ko mabbe tun mani de do mi dandi le fulbe ben mari suka wo me wise ko reclame don kon tun gebal mo andi ni ko fulbe do mari gebal wo mi la welta ni on zebu soutie bi dama be on inni dum ya telan stay be do ni probleme ka ko ntako mabbe ko ardi kay uno de nanen da on yi na lando woni problème ki de mari problème boy c'est ndar ta di kontu na una remende woni c'est ndar ta di kontu na woni mi jo mi jaba na on donka di chechaw mi wallito on donka o ronka pe on do di goy na la ji sellu mari problème on goy si ko yewtu kay fi terlen don na la ji sellu problème on ko ko minana en onka monno pay kumbe na muse ba nyaada ano yote dum be na muse ba nyaada be ka hotel no muse ba tenki so be na muse ba nyaada wombe takko muse ba be aw do kadi alaji selu nyaada wombe takko ben non alaji al sen tigi no gasa nyaada wombe takko mabbe be jonno bay nan di dum do wonno no joni wadde ko mi fala andi ngolta wonno be takko alaji Ousmane ben wombe wiide ben feewon do hino haana tuube de ko kambe duwa tuubande himbe ben parce que be entouri neddo photo wala Ousmane gaynro wa haaju wala Ousmane be woni takko makko haa haabi e himbe be woni takko makko haa dartaano ko kambe duwa tuubude parce que ko be batti ala Ousmane ala Ousmane podo nda mi anda so fami ko mi fala e do be on tuubu ko wonno be takko mabbe ko ben duwa tuubande himbe ben ah men batti no neddo keldudo do men kurndimo men jabali o wada ko kel men tubaniyo ko kambe duwa dum parce que la Ousmane ala problème min be mi yawtidi ben parce que c'était ma première fois yo me yawtu direct mi yaano be don problème me yeddondirano kadi de ñan haynde wotere me yeddondirano ko ngi grevi fop wombe takko mabbe be donc be duwa tubude na innaabe gerdi ala Ousmane ben duwa tubude ko kambe parce que kambe sali heben wala Ousmane gayn takko ko kambe adi maski be sali be famu dire jama be do no duwa en tubande min ko nommi no kasi be tubu be fala sna do ta be tubu na ila gasi joni do en e pido iner 27 minutes de ngi dori do 3 minutes ara en fe jali ne 31 si tayen wawa nyoginde do yewtere ni sinara no wodi ko faldo ngare be tude ko tawata ara no kasa min accuno en ari en feewdi ke do ko tawata o yantuma jama on fop so bi ni fi mo ngi ni do hana alfine de goddum o yeyi kadi o wado e kon commentori no on don o yottini me yeyi kadi patte mudum on hande ka wonden e wubintinde jonde den do ko non ono yiyan don ngen ko hanu den hawtindirde e mudum tawasi gine en fo joni ndi di juude e mudum en heba e polgal ma ngi tayde ngakke do min ko mi mari ko mi yawta e taska gollam piji din no feewdori non ibi kam mi yewtiri on ni kam mi fuɗɗi mandade ɗon haa ka fewndiɗen ɗo yo yimɓe ɓen jaɓu heɓen institution marɗo doole socialement ɗum ɗo walla e laginayno bonna bonnere nde tawata leyɗe goo bonnaka sifa ɗum eɗon anndi enen bi lagine hetti indépendance ko wona bonnirede lagine ko hakkunde leƴƴi leƴƴi ko ɗum ɓe bonniri lagine mo kala no wiya ko menen woni menen onno ndi leydi hiɗen fota e mahen koyen hawtuɓe ndi leydi yetelan fewdo ɗo ko hom ko pullo tun soñji lagine si soñjanoode est ce que si courant kupi kaka fulɓe ɓen tun kupata ko fo kupanta donc fopp no soñji guine en fof no soñji si soñja waɗi hande noon si o soñja wawa iwde ko ma enen tigi immoɗen daroɗen immagol darogol ngol kon ɗum koyen organise taw social nan andine annen koyen aaden goto guine jonko goto hara e wallitagol mo satta kono calcule hande an ɗo jontola si a laamike tawi menen fulɓeɓe men jaɓata walla maninkaji min jaɓata walla sosoje ko min inni ko ma tum menen ɗa sikkude a wawa naɓude ngullam awa seeɓe laali ɗum ɗon en heɓata lamɗo kelduɗo hara eɗen mari probléme acce jaɓen hara en hawjaali ɓaytun en yi ka ellamen o woni ɗon moƴƴinen institution marɗo doole wowɗo daranade
communauté on si mini communauté on na communauté ali pularon communauté guinéno bais won dari won ka won don ton si be wolde fi la guiné si be ni communauté guinéno be na ta don fulbe be mamani ga be de be na ton communauté guinéno non ma ambassade guiné on pour vous dire que c'est dire le guinéen c'est une seule personne et to den dum do wa wonde enen fouta hide way wonde hide way wonde ardi do dum do fokintino wo dum do à travers moi même à travers cette histoire même parce que foota théocratique quand même wonde hide ngandi no be organiser non hide ngandi no dum do yaani non ha no lanciori non hide way fukitade jonnitin dum don dole conformément et tant fait on dit donc et wa ta wadde foota théocratique fondo do enen kadi fondo do ide way organiser de goddum hande hakkilankino jabi wonde ma hide waawi holade si en fewtini hakkile men den e mawbe men ben do ni e wallitike be parce que mo kala no wodi ko waawi e waaway hebu jong institution no biya kadi lekki no waaye en jembude dum hala gine wona aden goddo parce que ide yeta goddum dum no sonjude ide yeta ala gine do maninka kajo ko maninkajo pullo ko pullo sosojo ko sosojo forestierjo ko forestier jonne ngeen fop men ko der cour goto wonde ko ciudi men ni seedi do ngandi si cour wadama ciudi nay wadama der ton ka he do ngandi si gorko jombi rewbe nay mo kala debbo kala yeto bibbe mum ben awa tanen ma kaalida ko gagno ma woni do ta nyaamu ton ta waddo e biddo makko ngo ta hammu ton so neli mata jabu yetelan si deron cour buttay yetelan si tawon jom ngallejo dam on waaway zerde dem be ngure kan der kurdo donc ma jaben dum don no metti fi non sa ali do be si kay goy arena ko ndal de kon be nay jo felite politique ono jilli be nay jo ono jilli tiba ko be yata wonde be wari jilli ko be woni ko be yanti yaronki nyando de ngaddi goddo nyande wo changement wadi sikken sansi tawa joni on se retrouve 0.0 monde wara kippo de le donc ara min comme moins 5 kan na moins na 0 wonde moins 5 wonde ni voilà comme toro to jama on yebe tedding institution sociale gi be teddina gi be to haadi do nyiba ko dum do fondement men on ko do iwrat be itta kadi ka hakkile mabbe in gol guiné be nayo no wodi guiné nje goto wodi ce wawi wadde dum do hara en hebi départ fondo do non concernant enen fouto am bay ko ton menen men halfina ko ton men hikkina yeso haray ko mami li jora ton fi bay ko ton mi landi torte haray telle ma ton o wano fewndo do e de mari sukabe buy bittibe be bitti ya fe kiti be bitti fi be ala mo be bitti fi be ala golle be bitti fi be ala mo be fewta ko ko ando don sayo satti do fo sukabe me mo bondire ara innami me don fala wadde tel organisation fiyo reset nat soa be organiza be noddita artiste be membe be ngara zuwa wada namuji mendin be heba gokkum fi kadi wadugo organisation no be tampa parce que hala goto wali to tako be wala tawe heba golle si be hebi sifa dingini si adi donc parce que projet si be yabiti projet ji go be atade ko finance dum kono dum da be andi si be jaggiti dum gokkum nano e nyaamo be bay seeda dum do wada reset go nat fiyo be waaw toujours maintenu de hore mabbe hande do nako ni di hande do wobbe ka déplacer ki ari tawi lan be andu don suka be wobbe ka galal men do be wi modi be dem bitti hande do hay ndargol balon me wawata hay ndargol balon me wawata si me fala ndarde do balon ko problème men hebi do androa mo tata men aménagimo c'est dire men hebi espace on men fala hay ko café on me wada do fiyo men fottu do hala si ko wano balon me wawa ndarde dum do nokku goto si goddum kadi yanni hara me wawa fewjodu de hala yawda piteto yada piteto hara me de mari kam en fottata be wonni lan ndu yurmi lan yurmi ndo no yurmi so jonne ndare non o coordination do mo holorno den do ko projet hombo wadi do fi be sukabe konko be landi don no gasa location gal helicopter wal do yawta tan no ay dun don no devion parce que be wol nan tumi est ce que non budgetise dum c'est 40 manes 43 millions benni la 43 millions moins de 5000 euros moins de 5000 euros wadu ko dum do wada télévision wada café on donc harabe fo be waway fottude donc si haju ma yani e mabbe ara taabe arabe fo be nokku ngodu be jogondira donc ko ma
mo kala yara sengo yara to ma wobbe yaha don ande program jigo Na joni en profitata yo occasion do ndaren no landan no dem be aw ko wata be wallitaade fi wata wobbe go kanyum ar wadano yabe dun don on wada be leynalki mabbe bayno way wadde bari se way wadde du wonana la hunde de mi weltodi parce que fi mabbe no mapini ko enen kadi be mari ko tawobe kadi no garde dignité mungo faleta ke yawde holla sifa din faale parce que bembe min yon holli dum bembe min yon holli dum pellet mo be yani do wojonaybe dum kana politisiye jomo be yani do jonnay parce que na pay koy tos koy koy non ko wiete be ben ko be do holora leader c'est le leader wi don 40 et quelques millions donc wi en joni wulen do 5000 parce que yarai no gasa kambe be wadu bayarai tangina gol mabbe warta ke hebaade dun don fo be ndara no be bi hamira no be no be pigira dun do ha wona don donc ara en profite de occasion do joni awa torano dem be do sitaino himbe no fala wallitaade wad gol dun do baymi do andi timi profite occasion do ngaddana no capture d'écran bante batte ka yewtuno de ndayande ka woppe go tawno yewtere monde weli be haabe contaction do way profite de do ara weltano do ben weltano den don kanyum kadi wawbe o mabbe acha nela mindara mindara inde mabbe nem yegiti inde ne bay min be dun do anata ndayo yito dun do aray e yidi tane ko ko nanden do kon si jama wonbe ndaru de o live do ben fop en yawna wono 1500 et quelque 1400 et quelque sinam fayu wonbe ndaru de dun do non so wendun do labi tati ko du woni 4000 et quelque 5000 ndaru be ben parce que m'explique ni on algorithme on fondo ko no Facebook woni calculerde wonbe ndaru de be live hande do ni hebugol yimbe temede jodun ina won do dun jonna derol mede gol do alhamdulillah rabbil alamin jama on ino mabbini hittini kadi fi maggol modja ko tawata ran yetta yalla fota sabu ko kanko woni ko moji e meden na dole meden na wonde ma en wonu daare do nibbi wonbe europe ni jango ko lendi ko no wobbe no darude en do be ha bali be darude en do profite en do aray torano de be faybe do jonno ba yaray torana golbe gol do ino landi ka humpondirte don ko ndu woni aray on numero ka goddo wata humpondirde e modon fi wallita gol dun do mo tawata si ko orange money si tay yaray ko kala platform rewete do mudum fi yo mbudin ko cash move ka ko no wiete kala ka rewete mudum do wa hewtinande en dun do sagwa mi contacte be parce que sagwa wallo be war hewta e mabbe directement ara be wale jude ara ko kambe tigi do wawi wadude ara en mum po dira e mabbe kambe tigi de balde wonde arde do kambe tigi be hewta do be yewta en ko no dum fuddiri parce que min ko ande do won do lan yetaade fi dun do ari mi andano kon mi do tawti fewjore de ara be hewta edo kambe tigi be yewta ko ande be nodilan ko be wadu be ndenyande dongon ko alfa jallo ko onto be woni ko jodi be lagine ton ka ko wambe ka jananiri na jodi be lagine okay. Na lagine be woni ko zone afrique ko be woni okay. Ko na lagine okay ara yaw en weltani ke be fota ko darno be live on do welti mo jako be yikon o yewti don be rewi ka compte modon personnel be contact yon jabo dir do yewtere dans le souci de la transparence on adda no men capture d'écran ko ko Libreville be wudi Alpha Diallo Libreville Gabon okay aw ara be weltana ma ara en weltani ke be do en yuri ke kadi won tan ben fo Afrique centrale ton Libreville dum awno Gabon centrale Afrique direct do ni be ka direct ga direct nini awa arain wada ni be don high five banta ni be don kollum kun kado e wi mabbe fi mabbe on do tifano Amadou Simba wirta non e hiwri ke jama meden on fope welta ni kebe e joni ka hupintingol yewtere nden do ko ndum mar on arai ka yewto ton do jama on fi e wayno dir do e ko tawata arai no feppo diri e ko yewden do kon fo ka nyogingol ko me mari ko mi yewta jama on ko be tabinting fondo mabbe ngon ko gonga eden sattira ko gonga eden mari suno fi yo leydi men di yaru yeso kono ko be andu no wodi ko wadeten konko wadeten don na golle sattude il suffit que tu y en femme ko role mo doit den zude parce que mo kala men no mar role mo zuata tan chatto e piu gotum kuntum tan felli tukadi
en fellutu ko nokku ngotu mar en ko jawiren hande do dole men en ko woni ko jogondiral menga se wawi jogondirde hara en hebi dole yo jama on gollitir hakkille munde me gollitira moyenji mabbe din fino jogondirre parce que se jogondiri tun ko falden ko wadai e telle makati e mawbe men ben futa jama on burbe dudde ben ha joni yal importance si bedo mauni nama be sembinama ko be andu goddo ko mari dole wo ko wakili wo si wala ka onata si o yalti a warta wala ka onatita o wawata wadde ko kel o ronko ye kono si tayi hina da mari ko nata hida ci kanata awaye wada ko falda arta mi tori ke jama on fu mo ina nen hore men suudu fuuta mo ina nen hore men kukuru ka are suudo de hara se un bonni mas en si en fala ma goddum mas en fala ma few janede de mari ka are kasore en tori ke kali kasore kasore en tori ke kali mawbe men ben yo be jabu famondire ko dum do woni dole mabbe den ko dum do woni teddungal mabbe ngal ko adu da fi ma ko gasata ko etida o gasata eto tun an ko tata ko adra ko mu fu ino mo ino wonda ma teddungal donc ta si be sikki mi jenta golle tambito e tipinay be manu wodi ko tonata be buri dum don haray be falji yo be yiltito be mara hande ko be mara hande ko ko hitti e mabbe ma ko mawni e mabbe buri bibbe mabbe ben bibbe fuuta be yo be to be jento be do be wona mawdo be do nabata be ko bon be do wadinta be ko bon be do kadi ya hida yide be ka bon ko be do wadanta be teddungal mabbe ngal si dum don feggi côté coordination on da en tampintino hima be perden tan mo bondiren e waawe en hebude eppore eppore jokkere en dam hewtine dum do fewndo do on hewtine mawbe men ben fuuta parce que de mari mawbe be holli en gadi be don ta en décourage be si goddo holli si fa o determination mo be holli do ta en décourage be non tambo dem be fewndo do e mari ka sore donc tanko den dum do donc fi la gisteri fon e collège des sages collège des sages non hay so wona ta collège bay collège on quand tu parles du collège là il faut voir l'institution di calife hay si tay woni awa dum do monopolisa ta empire kadi fi dum do kono ba collège on joni si mi fami nda nyande men me yewtuna do wadu gol joni mawbe go mawbe holabe idon tawti dem ko jore don joni ara mo ingol wobbe go tawobe ara ko ben don joni wonde nge fewtude taw mi do jabi parce que sen hebal dum don hay fuye wata wadde sen hebali mo holi den mo holare me wata wonde mu en tampay ndare wano sifa koko feki do si yawno hata e mawbe fo tawti dum do jango ko wonno biddo fuuta mari ko inna menen men mari mawbe desidobe mawbe be winda kayti adna on fop yandi ye ndin kay diri violama ben mawbe kadi windu be ni fo ya daro ka wi to yayetake ye tela an hara citi e fier donc da kay goddo jetta sa sobe ko ben yewti donc nga hol ta ko ben hala ni ni o si goddo hola ki mawdo ma holo tama ko tabe yami to konko be wadi don si yeyi ha be windi kay diri modi be daranondi dum don non halabe onori fuuta fo be onori bibbe fuuta ben fo mais be jabi sinon ko ni fenande hay siko wonde ton kon ko fenande di teddine sabu ne ginni be windu kay dindi ko kambe windani di hore mabbe ko bay be windi di tungen tambino wiiden ko dum nyande kadi be yawno labbe be yewti be enni ke bon sundu mudi tetake nani sundu mudi tetete be da ya hatata o hatintide hari yiwa labbe si be noddi gaabe andini men ke a ko dum do labbe famondira do ya avion ngi labbe ara har mimmi wadi declaration wondu de zene son fop be ngini ene wino be wutite taake be fo sundu wutite men jabi men yutiri baaw mabbe donc ko fawndo Alhaji Usmani hari waka labbe si suka be ngiti di Conakry ga inni joni jabi bay mabbe wi wutite in video ko baaw mabbe ko baaw mabbe ofis sembingol be jabu non sembinembe si en sembini be den holori be jabu dum ande non hide mari dum parce que be do holli en haray singo den don ko dum haray mi toroto himbe ko te ko mi yewti bi suka ben kon ambi to den suka ben no bitti si be boniri en bonirte parce que ko wonde wolde fop
ko fi o generation fitir do ko be dole andon kali no e mabbe tawobe fewno do jombi fuddi kebude bibbe ko nara jombe mara golde calcule kadi bibbe ben dobbe donc ma wattane ngila yewtem fi dun do watay no tu ngenen ko tuma leader je men gol lami wo ma mo subi den gol lami wo si goddo wola fi suka est ce que suka on do yo sellu lamu ma do yo yo muttar jallo lamu ma do yo bawuri won president de la republique dum don fo ray suka kanyum watta e fuyi ko ya bo dum don fo yow ten seda kadi fi suka ben konum be do hani kenen ti wadude kono be do kadi hana tamborede parce que de mari wobbe awa wata en gol do ko posso hay sellu lami ko posso da banta be parce que be wata occuper de bureau ala be jangali be bal fere jangugol kono be wata lutide ni be wata wadi de ngunda mabbe dan ko taw be non no yidi leedi din darani ke leedi din darani ke communauté o be do no duwa tambe be duwa watane de ilay mum de ba no duwa wade de fi mabbe yewte era ko fi mabbe wona yewtede kono calculé be yewta ma fi mabbe aussi na ma manifestation non do la baga anana ta fi mabbe no wawle anana ta fi mabbe no wawle sinede no darede ko honno kono be do kanyum kadi woni ta goddo yewtenno be wonira goddo ko sinnama a bientôt les manifestations bientôt les élections bientôt les campagnes be na dabite sukabe do wada ta affaire leydi ni dum andata leydi ni andata leader jo goddo he sa yidu de alamo to leydi yele awata wonde fusa awata an ko tuma lamida wosi wawa goddum afudo to fewndo do di bu action gi bu no wodi wada te e ngaba e leader be hinobe hino mar relation ben men men vota ne men de mar relation mi de ngandi wedo mi de way dum do mi de way dum do holle men ha fewndo do a travers des petits projets inon bon me wadani dum do suka be wadi dum do me wadi dum do me ngaddi bayer be wadani dum do suka be kon hay goto ardo wo ko e be hay lawo laaji mu ngomar sa wona ministre ma wona president lanni ayi ta be hande kan ko ma dum do ngacca be tam piya be bitiya so yewti a ma poda e hore ma jamaa yo ardin hakkil fi dum don tu ko banta don kara e ko do mi matna ko mi holla wensani ke on pata fotanom e andi tina jamaa on ko 007 tawbe ben ko kambe woni ko ardi sengo ka suka betabital pula ko guineon de mo jeber de tawta ko ardi de ko docteur Abdraman Ba wonno be de nyande labe ka sudditugol jojjingol kanyum mawbe ngalaji Abdul Kadir Jomfo anni tine ngande do ko nyande sappo e nayi ndu lewru juillet 2024 hadi de noddi be do jewtudugol e mabbe yobbe andingen kondu wonno ko feji bawte be arde do yontere bawo do yewtudude ngi mabbe fi kon ko fokkiti don dum hawri tuno e alkamsa yontere o feji do bay yewtidi e mabbe snam fay ko alkamsa arde wonno ko yewtunden don ka ko yalati ngandi tine la moja en tout cas do burali balde sappo gibi yewtuden ado joddingol mawbe labbe ado wuditugol sundum alhamdulillah rabbil alamin ande do ngarti do en wadi do yewtere labande tawata on humpiti men e pidji buy me weltani ke on dum do fota fota non men tori ke on wata e majjondir ani tinen ko ene woni ko huibe yobe seno do ko fejjuno kambe wonno ko wadi en hito fi andingol en de ngakke fokkitunode on ella mo tawata finalement ella on wadi haribe ari do non yewtugol en kon no fejjiri ka nder fese fese be yewti en do kadi aray ko hanuden fewjugol mako be fewji ko tawata stay en wadi nafa reporto en mi yibe tawni on do are ko dum faal do be ittude do ko mi faala be ittugol do a travers antenne mo ngon do be ko fejji pita kon bay suru ndun ko pita woni ko fuuta fo hal hawtindu kono ko pita ndu woni ko pita normalement recevoir no fuuta fo findun don suudu aray no hiwgol piji din feddirali no haniri non buy haray hino yi dum satende parce que sa ari ka goddo hebali werde wano ligue préfectoral on fop tawaka himbe hewbe der pita tawaka makiti on uddi tun activité gidin fo wadi comme d'habitude hay fu sansali aray arbe gobe andali ko feddi der ton ben haray be jibi donc pita haldi yiti dugol konakri ga ha hewta pita jodo tira leso njidin andina kadi jama luttudon ko hondum wadi si pita comportori non kon wada yo si pita joni tay ko ndo woni position mabbe on haray pita wada e dum don pita si photo fi dum don haray ko andingol no baymi wawano yewtude dum don nani haray mi yeggiti tani ko moja o complement d'information si tay dum don kadi wado yare mede yidi on seno do kadi burton men humpitude kon dum haray darno ya to mede yidi hay kadi wata taw na non tun arata do mede yidi wano docteur Abdraman yo seno do yewta
mawbe diwal fuuta ben diwal pitangal be ngal mami be mako don do mede yidi yo wona men ngal jangal fiyo ben seno do be humpondira e jamaa on anda ko non fewnda to gol derol ko dum wadir den gol do kaka jamaa on humpondira waawi en wattudude fere be entini ndu hendu ko mando gollitire sen gollitiral ndu nafata haa mede weltani on moja non ka tay tuma me wadi on hitowo on hewtay do are ko do wonden e hubintinde yewtere den do jarni jama on fop ko tawata kombe noti ken do mi tori kella e wonu ballo meden hawrindina e sawaba suka be ngare no ebirdon fere wo wade men an contact fi no be hewtu do be yewta moja kon ko holdu don don kala kadi fala do wallitade be are yo habbo hedito tuma be hewtu do be wadi yewtere den e ndara yon tuma kon na re hewtingirtem be kon ko tawata re be wallede don hawnaaki no gasa e yanye moja wada ne be buri don don paske no holder don non ko be do woni be tawata de wadi tam mawe mudum ko be do woni bembe tawata kadi de ngani sembinde fi mudum ngara na ngal yugo sukabe action tuntuma inni feragol kaaje ma tuma inni yaltugol wada t-shirt ji jawra jolda ko taw hara e mawni na fi ma be hollembe kadi de ngandi tan be hollembe konko be woni wadde do konko inde men e fuma dum hay sayna inde men ko be woni wadde kon hide watani lay mudum wata be yaw nokku go sabu be inna isya pi bare ma radi kendo ko bare kawtal ma tuma rata jakkama don kare no hani tawata ni lay dum do mo tan mo weltanama fota fota onu e kala ndaru be ben do ara en joni di rande pou kanyu kadi yeso inshallah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh yalla fawo en jam akel ko golite.